A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Summa salatu wassalamu ala ibadihi allazina istafa wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, kala ka wawɗon men heɗorade, jentora men, a ndaara men en direct ka radio meɗen Laawol Kisal ɗo. Hannde kadi haray en arti e programme meɗen wowuɗo on. Ko honɗum woni ɗum? Ko bone jinna e ñanne e ndure e mbile. Mi toriki Allah ko adi kon taw kala jogiiɗo sifa ɗe nawnaaje ɗo, yo Allahu ndikkin mo, ndikkinana mo kadi, danda ɓe nawnaaɓen kadi. Ndure ɓen e mbile ɓen kadi, yo Allahu fewnu ɓe. So fewnataaɓe kadi, yo Allah dande en bone maɓɓe. Hara en yewtuno yontere hannde, wiiɗen nooneeji mbileyaagal ngal hino ɗuuɗi. En fuɗɗino ko innetee kon sihiru tafrig, ndure, mbileyaagal ko ɓe watta fii senndindirgol hakkunde aaden e sonnaajo muuɗum, ma hakkunde aaden e yumma muuɗum, ma hakkunde aaden e baaba en muuɗum, ma hakkunde aaden e musiɗɗo makko, ma hakkunde aaden e njaatigiijo makko. Wayra hari hiɗo weldi moƴƴa, denku woni tun fop kupa nde wootere hannde kadi hara gooto e mooɗon faalaaka yi'ugol oya. Ko ɗum ɗo yewtunoɗen yontere hannde. En innuno non hannde, inchallahu, en yewtay ko honno mbileeɓe ɓen waɗirta ɗum ɗo haa ɗum ɗo waawa nanngugol. Yewten toɓɓere ɗiɗaɓere nden kadi ko siinji honɗi, ko maandeeji honɗi remarkata ka nder suudu. Hara no yiirɗa koye ɗon, a anndigi san a mbilɗaama, an gorko on, ma debbo on o mbilɗaama, ma on ɗiɗo non on mbilɗaama. Sa yiiɗi siinji ɗon gootun e majji, ma tati e majji, ya anndu haray tigi ni on a ukkondiraama. Jooni sa ukkondiraama, haray inchallahu haray ko ɗaɓɓugol lekki. Jooni non mi yewtay siinji ɗin taw, maandeeji ɗin haa gasa. Mi yeeto on non kadi ko honno non kadi ɓe waawata mbilɗoraade on tigi. Fii honɗum en fof ɗen haani gomɗingol, wonnema pellet mbile e ñanne e ndure hino woodi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe mbilɗaama, haray na enen ten ronkete kadi mbilɗeede. Haray goɗɗo kadi o mbilɗiraaka kadi fii himo boni, fii ko sabu jarrabuyee kadi. Haray non maande hun ara nun kun e maandeeji ko goɗɗo anndirta haray ɓe waɗiima ko wiyetee kon sihiru tafriq. Ɓe faalaama senndindirde mo kanko e ɓeyngu makko, ma kanko e baaben makko, ma kanko e yumma makko, ma kanko e goreejo makko, weldiɗɗo makko. En tout cas, kala mo o naɓidu ɗo ɗo. Maande hun ara nun kun ɓe inni, wo ko inqilabul ahwalu min hubbin ila bughdin. Ko waylitagol giggol wonnongol hakkunde mooɗon ngol wotta ngayngu. Tawa to yon an on wono yiɗno ma hiɗa yiɗno mo, hannde kadi giggol ngol wonti ngayngu. Ka ɗum ɗon fuɗɗi waɗde wo, anndu ɓe mbilɗike ma, ma ɓe mbilɗike mo. Woni go'o. Ɗiɗi, ko anndirta wo ko kasratu shukuki baynakuma. Ko ɗuuɗugol sikke sakka on hakkundeeji mooɗon. Hara kala ko wowluɗaa himo sikkiti ma. Kala ko wowli an kadi a sikkiti mo. Ka sikke on ɗuuɗi hakkundeeji mooɗon, wo gooto e mo wowlata oya hoolo, anndu tigi tigi on a ukkondiri e mbile e ndure. Ko ɗum woni toɓɓere ɗiɗaɓere nden. Sinaa ɗum hakkunde aaden e ɓeyngu muuɗum, aaden e weldiɗo mum, kala ko oya wowli hiɗa haani mo hoolaade. Kono tawata jooni si a wowli ko tuma o vérifie o inna, "Ha, mi sikki ɗum ɗo, ɗuma kay ko ni wowlirannoɗaa lan," anndu tigi tigi on ɓe mbilɗike on. Wo tati, wo ko adamul iltimasu bil a'zar. Wo ko anngal yaafagol erreur hoy koy kadi. Si debbo on waɗi erreur ngo kum fanɗi o, gorko on pina mo, o yaafotaako. Si ko gorko on kadi waɗi erreur ngo kum fanɗi o, falji e oya, debbo on kadi, kan kadi yaafotaako. On mawnina ɗum, on janɗina ɗum haa hewta dow ga. Gorko on tigi jiɓo, ene ko kun ɗo tun waɗi ɗum ɗo hewtiri ni. Ma si tawi ko gorko on mbilɗa, debbo on jiɓo, ene ko kun kun waɗi ɗo tun moodi an seytiniray lan ni. O tiiɗina haa feƴƴita non, hara kun duwanoo ka jannugol. Ko ɗum ɗo woni signe hun tataɓum, ko gorko on anndirta problème naati ka couple, maa ko debbo on anndirta problème naati hakkundeeji maɓɓe. Wo nayaɓum kun ko honɗum? Ko ta'zimu asbabul khilafu wa in kanat haqiran. Ko mawningol sababuuji lurral hakkunde koye mooɗon, hay so tawi ko toso kun ni. Ko gongel ni arani tun hakkundeeji mooɗon, ɗo tan ɗo, a, mi alaa hettaade fewndo. O tiiɗina ɗum. Si ko kaari jo a ɗowtayno mo, ay ne jogaaki otto, o sonka ɗon haa tigi tigi on. Ko honno anndirton non? Ko si tawi masalan on noddi ñaawooɓe hakkundeeji mooɗon, ɓeyna yo gorko on sifo, gorko on sifo, ɓeyna debbo on kadi yo sifo, debbo on sifo. Ñaawooɓe ɓen ɓe jooɗoo ɓe ndaara ɓe tawa kon ko ɓe sifii ɗon ɓe ɗiɗo non alaa ton hay e huunde ko tawata waaway on waddude haa hawre nden hewta ka hewtuɗon ɗon. Hara yo ɓe ɗiɗo non ɓe wattin hakkil, ɓe tippito hannde kadi seytaane naati ka nder suudu maɓɓe. Jowaɓum kun e tawa kun kadi ɓurgol hulɓinaade on, wo ko qalbu suratu rajuli fi ayni zawjatihi, ko waylitugol mbaadi gorko on e gite ɓeyngu makko ndin mbaadi seytaane. Ko ɗo ɓuri hulɓinaade. Debbo on e gorko on, si ɓe fuɗɗike ndaarinirde ni, seytaaneeru ndun no arde ndu jooɗoo yeeso gorko on. Debbo on hara yi'ataa moodi muɗum, ko yi'ata hannde kadi ko seytaaneeru ndun. O yi'a o himo kaani, himo hulɓini, ko o yi'ata e makko o ko piiji bonɗi. Fewndo ɗon hara ko image seytaane o woni e gorko on, debbo on ko ɗum ɗon woni e yi'ude. Maa ɗum contraire on kadi, seytaaneeru ndun ndu yaha ndu jooɗoo yeeso sonnaajo on hannde kadi. Gorko on ko yi'ata e debbo o ko piiji bonɗi tun. Ko miijotoo e makko o ko piiji bonɗi tun hannde kadi. Hannde kadi no hara miɗo yi'a ma hiɗa ɓawli, hiɗa niɓɓiti, hiɗa kaani. Na an mi annduno, na o jikku joginoɗaa ɗo. Ɗum ɗo yonti anndu hannde kadi no woni à 100% hannde kadi, ɓe fof maɓɓe ɓe mbilɗaama hannde kadi. Si tawi ko e gorko on, hara yo debbo on wattan hakkil. Si tawi ko e debbo on kadi, si ko e gorko on, hara yo debbo on wattan hakkil. Si ko e debbo, yo gorko on wattan hakkil. Hannde kadi o yi'ataa moodi makko, gorko on kadi yi'ataa ɓeyngu mum hannde kadi. Seytaaneeru ndun hino mari o pouvoir ɗo jooni, mbileeɓe ɓen ɓe waɗay ɗum ɗo, hara jooni si ɗa ndaarde ɓeyngu ma, a yi'ataa ɓeyngu ma, ko yi'ataa ko goɗɗum ngo. On fuɗɗoto ni yewtugol, yewton haa seeɗa ni tun, haalaaji ɗin ɗi change few. Kadi change wo ɗon, haray hannde kadi ko kayru woni ko présenti, haray yo gorko o retiro, ma debbo o retiro hannde kadi, na ɗum sonja waɗay. Fiyo non a wayrano goɗɗum hiɗon fijude, wolon haala on tun, goɗɗum hara ko e campugol mo, ma e kirɗingol, ɗum wonta problème hannde kadi. Inna min ko mi wolirno ɗum ko e fiji ndaar tun, ko sama kala, "No, hina ɗum, han a yiɗi ɗum ɗo, a sutti ɗum ɗo, a wolino ɗum ɗo nde ñande kadi." Ah, hara yo gorko on ino, "Auzu billahi minash shaitani rajim," o moolo, o rutto hannde kadi, na kanko e debbo makko woni yewtidude. Jeegaɓun kun kadi e maandeeji ko anndirta kon, wo ko karahiyatul mashuru li kulli amali yaqumu bihi at-taraful akhar. Yahay haa hannde kadi debbo on aña kala ko moodi makko waɗi hannde kadi. Hay so o juuli hara no metta debbo. Maa si ko contraire o, si tawi ko debbo on mbilɗa hannde kadi, hannde kadi kala ko oɗa waɗi hara hino metta gorko on. Si hewti hannde kadi hay huunde alaa ko appréciata e ma, kala ko waɗɗa ko contraire on o yiyata, anndu hina e sago makko. Ko si wonoy non haa ndu accitiimo gokkunni, hara on gaynino sonkude, o yennindiri, haa gasi ndu accitiimo non hannde kadi, o ninsita non hannde kadi. Kanko tun o jooɗo. Kono gorko on naata e tun hannde kadi ndu ara no présento. Fii honno? Fii wata o lanndo excuse. Fiw. Si tawi gorko on yehi, ndu accitiimo, debbo on ninsita ka ɓernde. No ndu anndiri gorko on hewti ka artita kadi ka suudu hannde kay, ndu ara ndu jooɗo. Hara debbo on no joginoo décision. Si moodi an arti hannde tun, min moƴƴinte nay, hannde fop régulay. Seytaane no inna ɗum ko fenaande non. No o yanaatiri, o anndi ko kanko hannde kadi ndu jooɗo e mayru kadi. O ari kadi. Ko o sonju ma, ko o waɗu ma ɗum ɗo e ɗum ɗo hannde kadi. Ndu ukka mo e problème on hannde kadi. Contraire on kadi, si tawi ko gorko on no ton. Kankay ko non wonirta. Ko ɗum ɗo woni honno jeegaɓun kun. Jeeɗɗaɓun kun wo ko karahiyatul mashur al makanu allazi yajlisu fihi taraful akhar. Ko añugol kadi nokku ka gorko o wonata ɗon. Yahay haa hannde kadi debbo on hakke ko ɓe mbilɗa kon ko tiiɗi. Debbo on aña hay piiji gorko on ka nder suudu. Hara kala ko memi e makko hino ñidda mo. Conci makko ɗin, piiji makko ɗin, kala ko woni ka nder suudu hannde kadi, hara debbo on sago makko na yo yi'u. Si ko contraire on, gorko on kay sago makko, hay oya defi hannde kadi, hara o faalaaka hay ñaamete e makko. Si oya yehi supermarché, immike arti hannde kadi, hara hay on ñaamete ɗon hino ñidda gorko on. Haray na e sago makko hannde kadi, ko seytaneeru ndun woni waɗugol ɗum ɗon hannde kadi. Si gorko on no yalti, so o yalti, ka o yalti ɗon hara ɓernde makko nden no arti e debbo on. Kono no hewtitiri ka suudu hannde kadi, ɓernde makko nden yalti e debbo. Ma debbo on kadi so yalti ka yaasi, hara ɓernde makko nden no arti e moodi makko. No hewtitiri ka suudu, ɓe fuɗɗi yewde seeɗa, hara seytaane o naati ɗi e seytaane, hannde kadi ndu jaɓataa ɓe yewta hannde kadi ɓe faamondira. Ɗum ɗo haray ko mbileyaagal ɓe waɗa, ko ɗum wiyetee sihiru tafriq, mbileyaagal ndu fii senndindirgol hakkunde aaden e sonnaajo muuɗum. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, on no, o wiyeteeɗo honno Alhafiz Ibnu Kasir, oɗo o wi rahimahullah, ko honɗum waɗata non haa ɗiɗo fof waawa gañaade, ɓe waawa seedugol hannde kadi? Mbileyaagal ko waɗaango hino ton. Kono ko honɗum kadi ɓurtata tiiɗinde ɗum ɗo? Ko tawata hannde kadi gorko o yi'ataa moodi mum, debbo on kadi, honno gorko on kadi yi'ataa ɓeyngu muuɗum. Mo bee maɓɓe ko image seytaan tun woni yi'ude hannde kadi. Ko kamɓe wondi ka nder suudu. Si yehi non hewti o alhaali ɗo hannde kadi, ko sonja e sonja e sonja. Ko debbo on eti wo ko o eti hannde kadi, ko kayru woni e présentaade. Gorko on kadi ko o eti wo ko o eti hannde kadi, ko kayru woni e présentaade. Ko kanji ɗiɗi woni e yi'inirde hannde kadi. Si tawi non hara jooni ko koteeji ɗin ɗiɗi no woniri, ɗon hannde kadi yiite ngen huɓɓay kisan, ko heña heña hannde kadi ɓe wartindiri, ma problème naati ton. Si tawi noon ko sengo woto woniri, si Allah okki oya muñal, hande kadi deƴƴay seeɗa ɗon. Ka memmini wo oɗa anda hande kadi tigi tigi on o nangodiri e seytane. Ko ɗi mandeji ɗo jeeɗiɗi woni ko won tigi andirta o mbilɗama, haray ko fi sendinirgol mo, kanko e ɓeygu makko, ma yumma makko, ma baaben makko, ma siɓɓe makko ɓe, ma gorejo makko, ma kala weldiɗɗo mo. Kala jogiiɗo signe gotum e ɗiɗo, yo andu haray ko ɗum ɗo woni ko ukkodira ko. Joni noon, toɓɓere hikkine ɗon nden kadi e sakkitore nden, o kayfa yahdus, ko honno mbileɓe ɓe wawata waɗirde ɗum ɗo? Hino ɗo toɓɓe jowi ɗe faaleteɗo wadde o yahata yiida e mbileɓe ɓen, fi yo mbileɓe ɓen waɗu ɗum ɗo couple on. Ma yo mbileɓe ɓen waɗu ɗum ɗo hakkunde aden e nene mum, ma aden e baba mum, ma aden e koto mum, ma ɗum aden e weldiɗɗo mum. Ɓeyni goo, koye gorko on imma yaha ka ndirejo on, o yina miɗo faala ya sennindira nan hakkunde kaarijo e kaarijo. Miɗo faala ya bonnu dewgal maɓɓe ngal. Ma ɗum kaarijo e kaarijo e yumma mum hiɓe weldi, ma kaarijo e ɓiɗɗo mum hiɓe weldi. Joni noon ko mi faala ko ya eto walla lan ha hakkundeji maɓɓe bona. Hay so tawi ɓe luttidi hara giggol e yurmede e teddungal iwi toon few. So hewti ka ndurejo on, o waɗi o demande ɗo, ndurejo o landoto mo piiji nayi ɗi wonde e arde ɗo. Go'o, o innayi yo addanoy mo hande kadi inde gorko on e inde yumma gorko on. Ko honno gorko o wiyete? Inna ko inde makko nden tigi tigi dey, hara na jammore nden. Na inde ko Oustaz Abdallah, la, ko inde makko ko ɓe fembi mo kon, go'o. E inde nene makko nden tigi, na inde gol Alhaji Kaari, ma ɗum Hajja Kaari, ma nenan Kaari. Inde makko nden tigi. Ndurejo on lando ɗiɗo ɗiɗi. Tammun ɗum ko honɗum o landoto, o inna ya addano yam batte hun goto jeeya kun e batteji makko. Wano wa honɗum, sukunu makko ndun. So peeñike ni joni ko luttitata ka peeñorgal kon, ma ɗum so fembike ndun sukunu ɗon, ya addano yam ndun ɗon. Ma ɗum addano ya lan leydi wondi nin ka paɗe makko. Ma addano ya lan joni kufune makko mo hippi. Ma ɗum si tawi ko sonnajo joni wano wa sutiyenji makko ɗin, ma ɗum dolokum makko nder nde hun kadi. Sifa wano waɗi piiji ɗo, ma miswaru hun kun o gollitiri ha batte makko woni e muɗum, ma conci ɗi o ɓorni, o ƴetti, o okkitiri, hara tigi tigi on o wuppari ɗi. Heɓugol ɗo batte mo faala on honno mbilɗade. Ma sigo disare makko, en tout cas sifa koye piihoy. Ko ɗum si tawi entre parenthèse ɗon, goɗɗo so okkitira e conci ɗi o ɓorni, haray ko yo wuppu ɗi ha ɗi laaɓa pos, o paasa ɗe si wawi newade. Si wawari newade, en tout cas ɗo yo ittu batte makko on e majji so okkitira. Foti ko paɗe, foti ko pantalon, foti ko dolokke, foti ko kufune. Hay si tawi o hayi kay hande kadi yo ittu batte makko on e muɗum. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, fewndo ɓe mbilɗano, ko ɓe mbilɗano ko e batte sukunu maɓɓe ko ɓe peñotono kon. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam no jogino sukunu juutundu, ko ɗum ɗon noon ko luttuno ka peeñe ton kon, ko e ɗum ɗon honno kefere on no Labib, ko ɗon o waɗno o mbilɗi Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray enen kam no immortoɗa ni yara Fuuta joni, haray hande kadi batte ma on fop haray ittu e muɗum ha laaɓa si okkitira. Na noon yonti hulu hande kadi inchallah. Joni noon si tawi noon innaɗo yo addu ɗum ɗo noon o etiki ha o ronki heɓugol ɗiɗo e piiji ma. Ko honno o waɗata hande kadi? Ko yo ƴettu mbele yagal ngal hande kadi o waɗa e ndiyam. Wandi woɓɓe toon hara ɓe metti hendade conci maɓɓe. Ko ɗum si yo toon wano Fuuta ni woɓɓe toon si ɓe wuppi ha ɓe gayni ɓe jotto ɓe ayna conci ɗi. Ɗum fof ko fiyata goɗɗo ara ƴettu. Ɓe woɓɓe ara ɗon taƴi hara ko batte gara hun kum pette ɓe faala, sifa wano wano. Joni noon so ronki hendagol, na kufune o, na batte doloke ma, na batte paɗe maɗe, na hay e hunde. Ko yo ƴettu mbele yagal ngal ha gayna o waɗa ɗum e ndiyam. So ƴetti o waɗi ndiyam, o ƴetta o jonna ɗum ɗon faalaɗo lancude dewgal ma ngal. O inna ƴetta ɗum ɗo yaha hibba ka laawol makko. Ka o rewrata ɗon. Etoɗa kadi ha o yaaɓa ɗum ɗon, o feƴƴira e hoore ɗum ɗon. So feƴƴiri e hoore ɗum ɗon hande kadi, haray mbile yagal ngal ko waɗa e muɗum kon nangi. Ko ɗum noon si goɗɗo himo yaltude bimbi ka suudu makko, no hani du'aji ɗi o jangata. "Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayhi." Ko du'a ɗo jangata si yalta kama bimbi. Sa hewtiti kikiɗe kadi, "Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna." Janga o ɗo kay si nata ka maɗa. Hare o ɗo ko jangeteɗo ni. Si yalta e si naata kadi. Joni noon ɓe hibba ka laawol, ka feƴƴirta ɗon fiya yaaɓu, ma fiya rewru e hoore muɗum. Si tawi ɗon kadi ɓe ronki rewrugol ɗon hande kadi, ko honno ɓe gerdata? Dernière chose on, ko ɓe ƴettu ɓe jonna ɗum ɗon joni e famille ji ma ɗin, proche ɓe ma ɓen, ka yahata toon ñaamugol, ɓe etto ha ɓe waɗa ɗum ɗon ka ñaamete ñaama. Sa ñaami hande kadi haray woni hande kadi ka nder reedu, woni hande kadi ka ɓandu. Si tawi ɓe etike haa ɓe ronki ka ñaamete, ko ɗum buy haray hannde toon jaɓata ñaamgol nokkeeli buy no toon kadi. Jooni non ɗon kay, kono no gerdata, moko ba fof, moko ba, wata a ñaamu, a innaari bismillah. Sa inni bismillah, inchallah, kala ko won toon, Allah on dandete e muɗum. Si tawi ɓe ronki waɗugol ka ñaamete, ko honto ɓe waɗata hannde kadi? Ka ndiyan ɗan yarata. Ɓe waɗa e ndiyan ɗan hannde kadi yara. Si on tigi yari ɗum ɗo hannde kadi, haray o hokkoniri e mbileyaagal ngal, haray ko ɗi piiji ɗo laawi ɗo anndirta a nanngima, ko ɗi laawi ɗo kadi ɓe gerdata kadi fii haray yo ɓe henndo ma. Haray hay gooto non wata hulu wondema ñanni e jinna, neɗɗo no jarribe. Inchallahu, haray yontere hannde ko honɗum yewtoyten. Jooni non nanngi on tigi haa gasi, ko honno non o waawata ñawndorde ɗum ɗo, kanko mo o nanngi on, aayeeje e laawi ka rewretee ɗon fii moccugol ngol e no o waawata ñawndoraade, ko ɗum woni ko yewtoyte yontere hannde 21h30, l'heure Paris. Si tawi jooni yontere hannde jaɓi, hara ko ɗum woni ko hilniɗen. Mi torike Allah subhanahu wa taala, kala nawnɗo sifa nde nawnarɗo, yo Allah ndikkin mo. Nawniraaɓe ɓen kadi, yo Allah on ndikkinan ɓe. Ɓe nawnaaɓe fof kadi, yo Allah on danndu ɓe. Mi torike Allah kay, kala saakitoyɗo o vidéo ɗo, goɗɗo nafitori kadi, yo Allah danndu mo nawnaare nde. Mi torike Allah subhanahu wa taala on, ko Allah woni ndikkinoowo on, yo Allah ndikkin kala nawnɗo julɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam.